أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إن شاء الله منام أنجورا مدينة الفد إسلام كور المدن فل مني مرأة إن شاء الله إذا نجوك درسو جي مدن هندنا تتن كوي فيرتو جي سليك سدون ودي تن سليك بوني وفي فصل كثير النواجد الودو يبنو جسلي أحداث كتاج يعني سلي ما بني على داي سلي كدوم بيت تاجر وأسباب ورنون كسبب بوجين بنقول سلي أردت فالأحداث كويت تاجر كو البول كياد تارد دوني تارد والغايد يلتويد والريه أشود هندو والمزوي يلتين دمزيو المزوي يالتين دمديو مزوي والودي يالتين دوديو ديدو غيدو وني غاندو داني بوننا سالي خلاص بابو سببوجي غودي دي نون انوم ساغيلو كو دويغول تيدغول ليلو دادو دانو دا ولا ليلو دا دانو دا دويغول غول نيتو ناتا دو ولا كو مين جيوتو كو فو انانتا غاردو واتينتا جادو واتينتا دوم اين بوننا سالي والإغماء فكرد يعني نيتو يانا فكرن بون ساليغي والسكر ماندل دين بون ساليغي والجنون كادي كادين بون ساليغي والقبلة فون ديرد ديبو ان بون ساليغي ولمس المرأة ميم ديبو ان قصد اللذة تو باني داهن كو داكامي جيا ديبو مونوب داتان نانغا جونغو مون فرب ساليغي ما بوني سو تاي باني داهن كو داكامي ساليغي بوني aw wajadaha wala dakam o hebima haysa faandi taake salligi boni o massu zakari memde gorgu mudum bi baadi nil kafi der newre jungo mun aw bi baadi nil asabi wala der newe pedeeli mum ina bonna salligi o wima yaani annana waqidul wudu'i ala qismayni o bonna ta salligi wadi ko pecci didi al ahdas wal asbab woni jogi tajire no jogi sababu gaddowdum وأن الأحداث هنا تجنون هي ما يخرج هنا هون يلتور من أحد المخرجين غوتل جلتر ديدي غود ديدي غوند لس دي سوا كو زكري سوا كو تشغال دبر او سو هون يلتري تون سالي بوني على وجه الصحي على وجه صحتي يعني تو بانغي تشلال تاي نونو مو وندي تشلال ماكو سو هون يلتي تون نام او متينا سو دوم يلتي سالي ماكو بوني والاعتياد اراده يعني walla adorade non adori yaltirde ni so yaltiri non salligi boni al bawlu ko tare wal ghaidu yaltoyde warri ho bopude hendu so yaltiri ano foti adorade no adori non yaltiri non tan salligi boni wal mazu yaltinde mazu hodo mazu non yaltata ko so neddo jingini gorko so jingini darni so dum leltima tan so dubti tan ndiyam burudam yaltane zakari makko in heba debbo ne heba gorko wal wadwi e ko wiyete wadwi ko dum hewi yaltidde koy tare ciagal tare dum yaltata walla ko adi tare e wal asbabu sababuji goddi biiden al ighma ko fekkorde was sukru e mandilde wal junun e kaadi wa jami'u ma yustu ma yasturu wa yazilu al aqlu kala ko na sura ne wirna haqille ina bonna sallig e ko rewi hen kadi wa ammal hadasu tawi ko tajre non faqad qala allah tabaaraka wa ta'ala jumiraadu subhanahu wa ta'ala wi'i aw jaa ahadun minkum min alghaid walla so goto mon are yaltoyde so yalto yi salligi boni so acci hendo salligi boni nalaadu sallallahu alaihi wasallam wi min la yaqbalu allah allah jabata as-salatu salatu julu ahadukum goto mon iza ahadasa so tajraama hatta yatawadda aw salligino ويغسل الذكر كله من خروج المزي وملات صور دفوس تاي يلتني مزي دي حديث سيدنا علي كرم الله وجهه غت سيدنا علي نام نلدو ندو تيدغال الله وني ياس من قال وي كنت رجلا مزا ان بيد جونو غوركو كيودو مزي فاستها ييت كرسمي نون ان اسال النبي صلى الله عليه وسلم دنا مويتو من لادو من هوري
بمكانة ابنته مني قد مدي جوجي بيه كدبو مدي هرس نام نادم هنا دين كده فأمرت المقدار جمير من مقدار يو لم دنومي ستايد مهبي نتو هنا ورطة فسأله مقدار نام ني نلاد سمزو يلتين نتو هنا ورطة قال نلاد ويم يغسل الزكر كل يازي يوم الله تنقر قنقفف ويتودو وسلقينو yama lowata gorgu ngu fof sumo refti yata wadda o salligino wa qala rajulun min hadara maut mal ahdasu mal hadasu holko woni tajre ya aba hurayra holko an aba hurayra qala fusa'un aw durraun ko yaltinde hunde to zakari to walla to caggal ga fannaw musagilu doygol teddugol non min nawagidil wudu koko bonnata salligaji بخلاف الخفيف ان لوندي كويفغول غول نون كويفغول غول سنه ناتي ادتي نكو ييوتتي ادانا اون كاي داناكي كون نون حديث غدو اري علي بن ابي طالب كرم الله وجهه يو تدغال الله وني يسو ماكو قال اوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد صلى الله عليه وسلم وي على عيناني هونو غيتي ديدي ويغا اسحي كان وني كابول شغال غول onono kabbirta hundo ko hudu surumani ko gite de de woni kabbol ciagal neddo faman nama kala daani do faliyata wadda ayo salligino ngati non sa daani ma ton ko habbitine udditi ha laabi so tay won ko yalti to na tinata wala so doygol ma teddani sa so yalti ton kamada tina ha zalin nawmi sagilu dum do wananta doygol teddugol dala juuti aw kasura wala ngol rabbidi doygol teddugol kay so tay tan mutee doygol so ngol rabbidi so ngol juuti fof salligi boni ay won hadis goto kadi ibn abbas radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi laysa ala man nama sajidan wudu wi latanaki on sujudo tani don on salliginta ko on neddo wonday ngudi sa sujji wonga don ha boye ngati gummito da o wi on salliginta ko hatta yad daji ha olelo fa innahu iza adja sukuna sulili ma hanti bandu du fochima istarakhat mafasilahu haterde de fo pochima don non ankati salligi waddi momo amma zawalul aqli kono ko iwgol haddille bil irma effect mandi yani effect corde wa sukure mandol dal jununa e kadi afekuri walla mandili walla ha kadi fi jomun wa huwa min nawagidu wudu dum jeya ko pirtoji salli li anna ha sabude do gede istataran lil aqli dum suri haddille wirni dum wali suuri otinata ay batte kan nawmi way kono doygol ni asagilu doygol teddugol yani mandildo e pekkordo way kono ko dani doygol teddugol bal ablagu minhu kanum ni buri sattude doygol teddugol wa ala haza ittafaqat kalimatul ulama'i ko donon kongudi andube fo kawri neddo mandildo walla mo ganduda paddido ey wa dum do hankati salligum joni walla kaagaado han salligum boni inshallah eden darto do ha nyande wonde so feewi ko ta Allah ummuri so tawi kadi won ko oni enannam gande de ko ta am ummuri kanu me seydan be de nyaagi Allah non yo Allah wuddi dum bon seydan dandam en bon seydan wa kala ko feewani hen non serem do so ngari pewri tanon kam tanyum baraaji salmina mon a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur en jetti Allah mo ganduda gurtin do men ciagal mayde men toko sere koy makko kadi patu den so Allah jabi non salmini tudal gal fof dental yani Islam fallem numero 1 badanno den ñonde fo eden kontinu dar suji men salmini be fofof ku balaki bal hay goto en jejjitani den non qala sheikh rahimahullah gando o wi cerno o wi yo yurmende Allah woni makko o wi ba man ra'a fi manamihi on mu yee do ngol mun ka annahu yujamu illi o mo renda yani o hoydi ti o mo wonde debbo kolo walam yakhruj minhu al-mani mani yaltane makko
fala Cheikh Ali ala ko waddi mo lotangal waddaki mo an de hoydi fi ma do wonde debbo kono non man yu yaltani alotatako wa man wajada fi sawbihi maniyan kalama tawe chomchul mun non man yu yabisan jordo la yadri o anda fu mata asaba hunde man yu o hebi mo irtasala yo loto wa aada o fillo ma sallako julno min akhir nawmatin hayato wattande do ngol nama ha ngol daari no fihe mudum yani afini ajuli subaka par exemple ajuli salifana ha hedde allah sara andi yi wonde mani jor do nani chomchi ma he ada andi kam atinaani de dum hemma kono kam ko mani mbi ko ya loto pillo da subaka o pillo da salifana o yani ko bennuno e ko julno da ko ha yetto wattande doygol ma baadi ko hanki jamma bayruno da daanade ha yetto wattande doygol ma biden lotgal non ne wodi hen farilla ne wodi hen sunna taw jidda ko waddude hen sunna ma en kaldum so Allah jabi baqala rahimahullahu cierno wi sunanul ghusl hon sunnaaji lotgal ghuslul yadayni ko lodde juude mun ilal ku ayna hayato ku eje de kal wudu honono salligini sada fuddo lotgal puddortoda ko juude de lota chammeji juude de laabi tati honono salligini wal madmadatu ngufji kino da wal istinsaagu sorbi kinaade wal istinsaaru nyitti kinaaji dum way kono salligini tan wa ghasl simaakhil uznayni lota guddi noppi de yani guddi noppi de woto welsindo haandi yam wasa nadde hen guddi noppi de der o boowal o fo lota dum wa yasubatu dakhilatu ko dum woni guddi nadde fi raasi hore wa amma safatul uznayni tawi ko lehe noppi de wonen biyata bidi noppi di wa yajibu ghasl zahiriha zahirihima wa badinihima ne waddi lodde der majji e boowal majji ko dum woni sunna lotgal ngal o wiwa mo fadailuhu hono ɓure lotgal albidayatu ko fuɗɗorade bi isalati najasati guitta suɓeji ɗi to goni ɗo summa zakari yefti deftina hen gorgu ngu lota ɗum ha laaɓa fa yanwi indahu o anniyo on saaha summa ada il wudu refto waɗa terɗe salligui de maratan maratan lawol lawol summa ala jasadi o lota ko ɓuri towde hoore makko wa taslisu ghasli rasi o tatɓita lotugol hoore nde o tagdimo saqa jasad hil aymani o ardina bangge makko ñaamu o taglilul mayo famɗina ndiyam ɗum ɗo woni ɓuure ɗe hay lotogal janaba wiya ko wata hebbin ndiyam yo wonde ñeñƴugol noon eyi wonda e ñeñƴugol mbasa hebbinde ndiyam salamu aleykum mbasa hebbinde ndiyam wonda e ñeñƴugol tawa juuɗe maɗe ene jigga ɗum a welsidaki hen hay nokku mbasa juurtude ndiyam ha ɓurta hono guila jandenen kaalino hay hafeere sallige hayso nelaɗo wi jomum an kam mate fantingol ne sallige kadi o wi aha hayso ndoko cangol dogowol ya ƴettu ndiyam ɗam joñoɗa calligoɗa tawa ndiyam ne saɗa salligo walla aɗa looto famɗina ndiyam ɗum ɓuuri wonde sunna wa man nasiya lum atan kala jejjiɗɗo fatarare yani a yejjiti nokuyel e ɓanduma he aw udwan walla ko tergal kiɓɓal goppuɗa a yejjiti lodde ɗum min aday al ghusli hono terɗe loteteɗe ɗe badara heño ila ghusli faade lodde ɗum hina tazakkuri sanga nde ciftorɗa nde a yejjiti ko junggo heddina lota no heño law lota junggo ngo walaw bada saharin hay soko caggal lewru wa aada jomum fillo noon masallah ko julno gab law ko adi ɗum aywa joni noon o wima sa looto janaba sa woppino tergal ngal lotaka nde ciftoroyɗa pop sa ndiyam ne ɓadima heño tan loota tergal ngal woni gasi sa juuli no farillaji noon o wi hayso woni hakke lewru ya yoɓɗi foof kanki foof gati juulo alana noon eyi wayno akharahu so leltini lodde nokkuɗo yejjinno ɗo baada an tazakkarahu caggal nde o siftori nde
بدل الغسل يعني لوتغال غال بوني فان كان في اعضاء الوضوء كونو دو جيجينو دا دو نون تاوي كوي كويغال ولا كوي جونغو غاندودا نديام سالليغين هبادو وساد فهو هبيدوم غسل الوضوء هنا لوتغال سالليغي اجزاهو دوم هيجي tawi ɗo jejjinno ɗa ɗo kay ko nokku calligteɗo kala nde calligiɗa tan gasi timmi ɗum a ruttota koye lotogal he a ruttota koye juuluji maɗa eɗen daro ɗo ha janggo naaten eko janaba haɗata neɗɗo wadde inchallahu so fewi koto allah ummori so wonko woni hen koto amina cheydan ayiwa eɗen muuli allah noon e bona cheydan yo allah hokku en famde gollorade calminama on juurama assalamu aleykum wa rahmatullahi allah hokku en ñallude jaam yani anna faraidul ghusl hono farillaji lotongal mbiɗen ko gueɗe nayyi gaɗanel ngel ko anniyyata ko anniyade kama taqaddama hono no ardorino e haala fil wuduyi to salligi yani so neɗɗo no salligo ma anniyo sono looto janaba ma anniyo wahiya anni onon azmul galbi ko fellidde e ɓerde mum ala raf il hadasi e ittude taƴre yani ittude taƴre muɗum taƴre noon ala ko bari mawde bil irtisali e lootade o looto woni o looto woni o itti taƴre mawde woni o lootima janaba li qawlihi alayhi salatu wassalam saabu konngol nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wimen innamal amalu bin niyyati kala golleji ɗi yimɓe ne mbaɗa yo pormil anniyaji golle jaɓete koye dow anniyaji a faami innamalikul wa innamalikul limri'in ne woodani kala neɗɗo ma nawa ko anniyi ko sa anniyima aɗa looto janaba keeɓa baraji ɗi eywa sa anniyaki kam wiyatake a lootaki janaba kono ala baraji golle fo dewere allah ko ma anniya wonda hen saɗa yiɗi heɓde baraji ɗi lootogal noon ne waɗi qualité ji ɗiɗi lootogal sunnane toon lootogal tan ha gi certa janabane toon yadullul hadis hadis o ne holla ala adami wujubil ghusli e wasde lootade isa lam tara ma an tawa yiyani ndiyam ey maniyan maniyu wa anna man wajada maniyan yabisan min sawbihi kala tawɗo noon maniyu jorɗon e comcon mum wa jahila o majji noon waktul isabati waktu nde ɗum heɓimo nde yartasilu omo looto wa yu'idu kulla salatin sallaha omo fillo kala juulumo juulno bada nawmihi caggal ɗoygol makko akhirhi caggal ɗoygol makko cakkitigol fi hasa sawbe ngol ɗo comcol bi hadis suleymana bun yasarin radiallahu anhu ko suleymana wi noon o wi anna umar ibnul khattab radiallahu anhum on umar ibnul khattab weleede allah yowone mabɓe salla bin nasi o juulnino yimɓe a subaha subaka summa gada ila ardihi refti o fokkito hucci nokku makko e joni noon o yehitu leydi makko o wajada fi sawbihi o tawe comcol makko ihtilaman hono affaire koyɗitugol yani o yihen maniyu ko fa qala o wi inna lamma asabna alwadaka enen degila hanki ñamɗen tewu alwadaka firti ko kuse tewu laanat newi tan ol uruga hono ɗaɗiɗi gila ñamɗen tewu ɗaɗiɗi newima hundeji ɗi jalti tawamitinani fahtasala o looti wa gasala ihtilaman yani o looti lootogal koyɗitiɗo wa adali salatihi o filli juulu makko umar ibnul khattab o meeɗi tawde comcol makko ne waɗi maniyu jorɗo o wi enen de gila ñamɗen tew o tan ɗaɗi ɗi newima yani gorko so tawi ñami tew moƴƴo ñande mum gorako mum ne heewi artude o wi ñoori noon gila ñamɗen te o ɗaɗi ɗi foof newima ɗum ɗo yalti en tinani a qala cheikhu rahimahullahu taala ceerno o wi kadi fardun ko farilla ɗo joni ko farillaji lootogal naataten
faslun ko kirul fara'idul ghusli farillaji lortal janaba anniyatu ko anniyade inda shuru isanga de onatani de wal fawru yauno waddal ko yigga wal umumu hubtidina bandu makko farillaji lortal hewani ko dinay jootel gel ko anniyo isanga de fuddi lotar de o anniyo o yauno o yigga bandu ndu non ha hawra waajay bandu hefo ndiyam so tay sukunu makko ne heewi yo waaju hen ndiyam o tappa ha ndiyam naata hen kam ko yo loto tan hawla yani bandu ndu fo ma mema ndiyam e pi juude makko de yo jetto nokkuji di fof o yigga ay assalamu alaykum wa alaykum assalam yani o wima anna faraidul ghusl hono farillaji lotgal hiya hazihi al arba ko dedo gede nayde kalde bi sunna sunna lotgal sunna sa ari a jodoto lota juude made tawi ko gendogel udditi ngel ngura ndiyam dam lota juude ma lota juude de ngura ndiyam dama da wajay jungo nyama he lota juude de ha yetto chammeje de ha do kaari do so dum laabi jetta ndiyam ada wadai farji he kala do mani yu takuno e ma nyama ngone wad ndiyam go yana yigga ha laaba farji o woni non tugga e wudduma he nawra caggal keeci ma gaaj yeso e caggal lota dum don fof ya hay dote he ha tello di koppi he lota dum do fof ha laaba taw sa loti dum ha laabi den woni hankati nam natana wadde salligo mbada salligo joni no gayen nam der dum do he mu wi maratan maratan lawul lawul wana isa wadi laabi tati bonani yani lota dum lawul lawul terde salligi di fo lota de lawul lawul ay sa ari non hankati nam ha aluti terde salligi de ha pari ha yeddi ma koyde de hoore ma de non mbada bes jande tati kibbina juude ma de ha heewa pawayi do hoore ma he mbada en do hoore ma he ndiyam jigga ha tello e dande he kibbina kadi mbada e hoore en jigga ha tello e dande kibbina mbada yore ha jigga ha tello e dande he ngadoro da bangi ma nyaamo kullungal bernde e norol keeci yaada e bange nyaamo he a yetto koppidi bamta bange nan o kadi kullungal bernde norol keeci ha yetto koppidi ala yidi waddude hen salligo hankati nam tawa memtaaki zakari maada wati a lootino dum gila adam loota koy ngal nyaamal ngal ha tello loota nanal ngal ha tello woni abadi lootangal janaba waddi hen salligo sa yalti ta rodde ada wawi juldude odo salligi hay farilla maka ay ko woni lotangal sunna Allah ko en famde a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam ay de ngartay darsu meden fedde islam e kawral fallem numero 1 anki en kali no biiden hande naata ten ko janaba hada neddo wadde o wima ala rahimahullahu gando o wi wala e hillulil junubi dagonta ko gondudo janaba dukhulul masjid naade jamaa jodo wala qira'atil qur'an aw jangata deftere qur'an illa al ayata so wana ayejo bama kamil tan jogo jungo makko mo janga ala wana wi ha ko nande de gede so wana tan illa li mutaawizin so wana tan neddo mo ganduda molo todo ko wayo jango ayatal kursi en gul wallahu bi rabbil falak bi rabbin nasi et wana wi ko nande de do gede biiden joomu natata jamaa jodo bama ta deftere qur'ano mo janga so wana ayejo ko wayno ayatal kursi en wonande molorde de wala yajuzu dagata ko kadi liman la yakbiru alal ma'il barid ala masil ma alal ma'il barid muhattanani lotaade ndiyam uubdam an yati ya zawjatahu ndew arata joom suudu makko
da ganditu meden to so sanga dabbunde ari jangol ine mawni wiyama so tawi a susa lotade buubdam woto wonde debbo ma ha ngulnana hoore ma ndiyam a tawi iddal alata o fewja e kaakel yaani o fewja ndiyam ngulɗam o juɗɗina après o wadda o wonda e joom suudu makko so gayni o lotoyo kanum ne lotoyo so wona tan noon illa an yahata lima so wona tan o hoyɗiti wala cheya ali on kam koyɗitiɗo ala ko woni mum sa fini sa heeɓi yaani ndiyam ngulɗam aɗa wawi wulnude lotoɗa sa heɓani ay waɗa wawi tamade ha oɗon waktu yawta wi ha ñawli lotoyoɗa kona yoɓata a faami aɗa wonde janaba a wawa memde ndiyam ɓuɓɗam sa memi ko ñaw wontantuma tamo juuɗa kono lorla wonkima fo allah yamiranimo ya waɗ ɗum e piso ɗum ɓenni sa lotoyima ñalawma yoɓata subaka o selli eyi eɗen garta inchallah ima noon tawi ko jangude qur'an fali qawlihi alayhi salatu wassalam ko konngol nelaɗo joomi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi la tagra'u haidun wala junubun sey am min al qur'an ko nelaɗo wi neɗɗo piiliɗo to gonduɗo e janaba jangata e hunde qur'an walakin hadisu aliyin karramallahu wajahuhu bisihhatihi yashhadu lil hukmi saabu ngolɗo konngol nelaɗo haalingol aliyu haali hadis ina sellina ɗum ina sembina ɗum wa huwa kana rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u alqur'ana ala kulli halin ma lam yakun junuban o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam de kala to jiinoɗamo omo janga qur'ana qur'ana koye hunde ko he tan woni kono noon so wona tan omo wonde janaba ɗon omo dartina jangude qur'ana hawloto wa salatu julde fardan farilla kana aw naflan walla ko naafila li qawlihi taala ko joomiraɗo wimen eɗen gonde janaba woto en juul so wona tan ko gantu wi ayuha alladina amanu himo gonɗinɓe allah la taqrabu salata woto ɓadduɗe juulu wa antum sukara tawa ko mandilɓe hatta ta alamu mata ɓuuluna ha gandon ko kaala toon wala junuban wona oɗon gonde janaba kadi illa abiri sabilin so wona birtiɗo e lawol tan ina yaaha hatta taftasudu ha loto ɗum ɗum firti ko ma lotoɗa o masul musahafil karim memde deftere teddunde e kawlihi taala ko joomiraɗo wi innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharun tanzilu min rabbil alamin allah wi oɗo qur'ana tedduɗo woni koye lawhul mahfuz woni koto alluwal biyetegal lawhul mahfuz la yamassuhu illa almutahharuna mematagal so wona laɓɓe ɗum woni malaikaji tanzilun kono jippingol min rabbil alamin immorade to jeyɗo binde wiyama noon la yamassuhu illa almutahharun malaikaji gonɗi toon ɗi kam koɗi laɓɓi kono oɗo aya noon ɓuuri herorade ko malaikaji kono enen yimɓe ga lesga eɗen lohi kono noon sahaji ne ara e aɗa wawi memde qur'ana kono noon ɓurani moƴƴude aɗa wawi ƴettude tan dokka neɗɗo walla ɗum kono noon sellata jogoɗa aɗa janga innahu no deftere nde la qur'anun karimun kone qur'ana tedduɗo fi kitabi maknunin e nde winda e deftere nu ñeñƴunde soomade woni lawhul mahfuz la yamassuhu memata alluwal lawhul mahfuz ngal illa almutahharun so wona laɓɓe woni malaikaji tanzilun kono jippingol min rabbil alamin immorade to jeyɗo binde ima noon tawi ko jangude qur'an fali qawlihi alayhi salatu wassalam ko konngol nelaɗo joomi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi la tagra'u haidun wala junubun sey am min al qur'an ko nelaɗo wi neɗɗo piiliɗo to gonduɗo e janaba jangata e hunde qur'an walakin hadisu aliyin karramallahu wajahuhu bisihhatihi yashhadu lil hukmi saabu ngolɗo konngol nelaɗo haalingol aliyu haali hadis ina sellina ɗum ina sembina ɗum wa huwa kana rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u alqur'ana ala kulli halin ma lam yakun junuban o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam de
kala to jiinoɗamo omo janga Qur'ana, Qur'ana koye hunduko he tan woni. Kono noon so wona tan omo wonde janaba ɗon omo dartina jangude Qur'ana hawloto. Wassalatu julde fardan farilla kana aw naflan walla ko nafila li kawlihi taala, ko jomiraɗo wimen ɗe gonde janaba woten jul so wona tan ko gantu. Wi ya ayuha alladhina amanu himo gongɗimɓe Allah, la taqrabu ssalata, woto ɓadduɗe juulu wa antum sukara, tawa ko mandilɓe, hatta ta alamu mata guluna ha gandon ko kala ton. Wala junuban, wana oɗon gonde janaba kadi illa abiri sabilin, so wona birtiɗo e lawol tan ina yaha hatta taftasulu ha loto ɗon, ɗum firti ko ma lotoɗa. O masul musahfil karim memde deftere teddunde e kawlihi taala, ko jomiraɗo wi innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Allah wi oɗo qur'ana tedduɗo woni koye lawhul mahfuz, woni koto alluwal biyetegal lawhul mahfuz, la yamassuhu illa almutahharun, mimatangal so wona laɓɓe, ɗum woni malaikaji. Tanzilun kono jippingol min rabbil alamin, immaradata jeyɗo binde wiyama noon la yamassuhu illa almutahharun, malaikaji gonɗi toon ɗi kam koɗi laaɓɓi. Kono oɗo aya noon ɓuuri herorade ko malaikaji, kono enen yimɓe ga lesga eɗen lohi. Kono noon sahaji ne ara eywa aɗa wawi minde Qur'ana, kono noon ɓurani moƴƴude, aɗa wawi ƴettude tan dokka neɗɗo walla ɗum. Kono noon sellata jogoɗa aɗa janga. Innahu nu deftere nde la qur'anun karimun, kone qur'ana tedduɗo fi kitabin maknunin, ende winda e deftere nu ñeñƴunde somade woni lawhul mahfuz. La yamassuhu, memata alluwal lawhul mahfuz ngal illa almutahharun, so wona laaɓɓe woni malaikaji. Tanzilun, kone jippingol min rabbil alamin, immoradata jeyɗo binde. O wima noon jomum bangota ko suudu kaaba juulata, illa annallaha taala ahalla fihi lkalam, Allah noon ne dagni jomum haala. Faman takallama fala yatakallamu illa bi khayrin, jomum ne wawi haalde moƴƴere noon wondo haal ko boni, et puis woto ƴettu deftere hoore mum ina janga. Amma gawluhu, kono kongol makko, wala yajuusu, dagotako liman la yagdiru alal masil maail baride, memde ndiyam ɓuuɓɗam an yaati a zawjato nde warata e joom suudu makko hatta iddal ala taw fewja e kaakel, illa an yahta lima, so wona tan hoyɗiti, fala chey alayhi, ala ko waɗɗe makko. Yalzamu ala zalika nagluhu, waɗɗima e on eggude minal gasli, immorade e lotade, ila tayammum, fade tayama tamade. Wa tayammamu ruhsatun, tamugol noon ko newaare nde Allah hokki en. Shariyatun lil usri, ɗum waɗana ko gantu batte gantu, ko sariya kono ko tawa gantu ne woodi. Wa darurati e darura, wa laysa al wad'u, laataki yaabde debbo mum noon, wondude debbo mum wona ɗum kam wona gantu. Aɗa wawi fattude ha nde mbawtoyiɗa foof, tawa ndiyam ne woodi, aɗa wawi lotade en. Illa an yatadarrara bi tarkihi fayajuusu lahu hina isin, so wona tan joni an joom suuduma o, sa wondani e makko ɗo tan wontantuma ko probléme walla wontanamo probléme. Kono noon hay son gayni on keɓata ndiyam, eywa aɗa wawi wondude makko, sa immima tamoɗa juula, kono hon ko ma wonta lor ɓurɗo musde. So wonti lor hay goto mon wawa muñje ha weeta, eywa hono won jettoɗe goɗɗo nan tum mi haalata inde munen. Jomum hankkadi persi wawa fadde ha weeta, debbo ne wawa fadde ha weeta, yoɓe gondu ndiyam gulɗam ala, ɓe galana ɗum fo feere, yoɓe tamoɓe juula, eyyi wonti lor hankkadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Gati Allah tabaraka wa taala wimen ko yuridu llahu bikum l usra wala yuridu bikum l usra, Allah yiɗani moon ko newaare, o yiɗana moon sattede. Wama jaala aleykum fi dine min harajin, Allah kadi wi waɗanani moon e nder dine he hunde kanda kono ɓitta moon e dine moɗon, Allah waɗanani moon ɗum e dine he, o waɗani moon tan koko newanto on. So tawi on donki ɗuma tan, o wi ko mbaɗe ɗuma, sa ronki wadde ngel ɗo gueɗel eggu paata e gongel ngel. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, Allah hokkan ñallude e jaam. So fewi koto Allah muri, so oñima koto ammin seyɗan, eɗen ñaagui Allah noon yo Allah dandu hen bone seyɗan ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
انت الاسلام السلام انت الاسلام فلم نمبر ايه غاد ندير له دين نياند فوف ان شاء الله ان شاء الله نام ان جورا ما ندونا ما ندار داما دواو دنياغي الله دكو دي انوال دي جام يي هو دي نالو دي جام بنت دره يند الله بسم الله الرحمن الرحيم اي اتيمم هو اللغه القصد وشرعا طهارة ترابية تستعمل في الوجه واليدين بالنية استباحة الصلاة بدل الوضوء أو الغسل وهو مشروع بالكتاب والسنة والإجماع. وما تام قول ko luwa ko faani taade e leydi faani tori da to non ko laabal wali hadith abi zarrin radiyallahu anhu qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam as-sa'id tayyib wudu'ul muslim illa yajidil ma'a asara sinina fa iza wajadal ma'a falyamass basaratahu lad sallallahu alaihi wasallam hadith odo addimako abi zarri yelaado wi leydi laamdi ko sallige juuldo so dañani ndiyam hakke duubi sappo mo way taamaade leydi hebaade ndiyam ala iza wajadahu so dañi ndiyam non fal yamass basaratahu yomim mi bandu makko sa dañi ndiyam ngantu ala e wa salligina dañi ndiyam ngantu ala janaba na imada loto ay woto wi tan anena da wonta feña leddi goddinata men fo neddo halata inde leddi di kono ben kam woni dum do mabbe tan ko salliginaade be jida salliginaade jida baje en fone kocce kaajo ne nadda hen jema ala fo ko be ganyi so wana salliginaade ya allah wallu en hokka en famde diine men hokka en gollirde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala yatayamma mutamata ko al hadiru tawadu sahih jilludo li nafilatin wa nafila wala li jumaati no tamonta ko juma wala janazati no tamonta ko janaza illa so wana iza ta ayyanat alil janaza so wana tan guski ki tuddimo ala gando woni don ala fo gondo don bawdo julnude so wana kanko ala ndiyam o wala o sellani o baba mem de ndiyam ay o mo wayi tamade o julo guski kono non dum do fof de ko witamata ko gondo der wuro nafila mudum yo farilla mudum yo tamonta ko juma assalamu alaykum ya andu se dum do fo de ko wodede ndiyam to taw ndiyam ne woda kay tametaake kono so ndiyam ala farilla tamana ma saka nafila ndiyam ala koy gurel meden baadi gonden ndiyam ala wala pompe kuppama bundu ala hay hunde ala ey enen wurbe postoji be wombe der dele mawde be ndiyam ala hay hunde ala pompe fo kuppama hono dum tawi leer yoni julgol badima hankati nam ndiyam ala tamo jula ala problem ko Allah newnani meden wa yuma fa innahu la yatayammamu li faridatin neddo mo ganduda ine der wuro tamonta ko farilla wala nafilatin wana nafila ala janazatin tamonta ko guski illa inda ta'ayyunihi so wana guski kitto di wa dalil qawlu ta'ala ko jomiraadu yi men der qur'aan wa in kuntum marda taw kon nyaawbe aw ala safarin walla gon don koy dan gal on kebaani ndiyam walla ka nyaawda waawa mem de ndiyam aw jaahadum minkum min al ghaidi walla goto e modon kadi aremun yaltoyde yehi dow wuro hebaani ko labbinori yo jettu kaajo wala o momtoro walla leggal o momtoro dum hakke kaaje tati so ndari sakkitini les ala ko takki heno laabi aw la mastumun nisaa walla on gonde rew mun dum do honon falam tajiduma an on dañani ndiyam fata yama mu tamude saidan dayiban tamude leydi lamdi kon nyaaw on baawa mem de ndiyam walla gon don koy dangal on kebaani ndiyam walla goto e modon yehi ladde hebaani ko ndiyam ko labbinori kono hebi leggal walla haire ko momtori haalaaba e wala zakari ono jetta hayre de walla leggal ngal o tukkina hen ha ndiyam dam hadum sibo ndiyam dam halab holabi walla on gon de rewbe mon tousala on kebani ndiyam bi don ko yonta mo julon tamo de leydi labni julon Allah ne jabana mon o wima wa qala shaykh rahimahullahu taala ay wa bayata yammul musafir
danni do na wawi tamade fi ghairi ma'siyatin wa danuraki gufun kuma ganduda ko sabu Allah ko dangal are ma sabu Allah danuri ma sabu Allah aajaaki jinna ma dogani khalifa ma aywa wana istuwar nauma danurda ko sabu Allah ka juldo dewo Allah joni non adanuraki kadi yaade ado wonto e kefero parce que heewe julbe hande enate leydele wodebe be gonti ton hefer wala be gonti wilsindibe dinaji mabbe yo Allah dando en bone dum wal marid nyawdana tamo li faridatin wanante farillamun aw nafilatin wala nafilamudum wayata yammun tamo al hadiru tawad as sahihu celludo li faraidi wanante farillaji lil faraidi wanante farillaji idha khafa suhuli kay khurujal waqti khuruja waqti ha waqtu onan jogori bennude yo tamo juula wat waqtu bennumo tawaw juulani tawi non ana wayno tamade de rabbi infa'i rabbi intifa'i ash-shardi naftarade shardi onon ko tawarunki yanta fi natun naftara al-wujubu wa wadede wa hadithu umar ibn halih ibn hasib radiyallahu anhu umar ibn hasib hali yo welad allah wal mak wi kunna min latina ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in gontuno ay rasul sallallahu alayhi wasallam fi safarin dangal fa salla bin nas nelado julni himbe fa iza huwa bi rajulin daka yo garko goto nan don mu'tazilin o mo folli himbe be mo jodi to o julani fa gala nelado ima an kam ma man aka antu salli hol ka hadma julde ya qala wi asabat ni janabatu min ko mi gondudo janaba wala ma andiyam ala mi lotaki so mi lotaki kay mi julata qala nala sallallahu alaihi wasallam wi mo alayka bisaidi fa innahu yakfika tamo e leydi jula dum ne yonma sada wonde janaba dañani diyam tamo e wako ni nelaado hala renimu e wadum non gandan tama mu yene lomto sallige ne lomto lotgal janaba badika jiddo rewde Allah Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jantal meden islam falle mini murae chonan kam hakke hande wadi retar seeda wondo janun chalminama on juraama on duwanaama ndar daama duwaaw ya allah hokko yallude jam kadi hokko be malde jam o hokko yallude jam e ndara jokkude darsu meden قال الشيخ رحمه الله تعالى شرنا اووي من فرائض التيمم فرلاج تامام يا انيتك انياده تو والسيد الطاهر اليد لامدي ومسول وجه مسكاهن يسما ومسول يدين مسكاهن جودما الى الكوين هايتوك ايجده والضربه الاولى افيام ده ادني darbatul ardil ula piyale juude made leedi he lawol gadnum bada yeso wal fawr njawno da wa duhulul waqti taw waqtu inenaati sada tamo yo taw waqtu koko yetti tamo da tan gimmo da njula patisaluhu bis salati jokkondira tamo yo e njulu he o saidu ko wiyete saidu ko leydi ndi huwa turabu kanun kadi woni leydi saidu ko leydi firti ko ngabbe dow leydi fo ne wiye saada ko ngabbe dow leydi he wiye saada dum wiye said leydi turabu kanun woni leydi kadi waddu be tu fere wal hajru e hayre wasalju e nes ayno wombe france en be gandi dum ay wa wal khadkhadu elo pal ko wayno gese walo ngala fo nokku do julden toccode ala bowal ala hay nokku ala leye leer yoni dawai tamade lo pal he no zalika ko nande de gen wiiden debbo reedu so yi haybi lebbi tati so yiyam are makko so reedu ndu tuddiyo he wadda ko balde sappo e joyi wana fi ha ko nande mum baada sitati asurin caggal ndew hebi lebbi jeegom so yi don kadi jiyam yi haw hebi lebbi jeego mo yiyani kono yoyi koy lewru jeewur don dam hewi wadde makko ko isruna yawman balde nogas
wana wi haa ko nande dum fa inin qad addamu so tawi ijam dam taji der reedu makko ndu o yi dam dam darti ma nyande o yi de e nyande dam darti de de don balde o waso kontu de de reedu makko lebbi jeenay he lafagat o tapporira ayyamu hu balde gonnode don de nyande o yi ijam nyande o labe o jetta din nyalawmaajo takkondira ko wonno ijam ko itta dum der lebbi jeenay he woni lafagat o tapporira ayyamu hu balde mum ata takmula ha timma adatu ha adamako kawo wono yido ko lebbi jeenay ko yi der he balde sappo e joyi ah don di kam o hi wado de ko lebbi jeenay balde sappo e joyi o wi ma yani anna faraidu tayammum hono farillaaji tamamu ya hiya kama ba yali ko hono ko arata ko anni yato ko anni yaade hiya no kanum an yanwi al istibahata ko neddo anni to daktinde al mamnu hunde hada non dum don hada wadde julde tawa alda e salligen hada kono non so ndiyam ala wonti yamiroore kadi istibahul mamnu'i min salati koko hadano e julde wana wi ha ko nande dum wayno wangade en memde deftere en bita yamumina tamamu ye gawlihi alayhi salatu wassalam sabu hukungol nalaado sallallahu alayhi wasallam hali kama marra honono yawtirni innamal a'malu binniyati ngande koy golleji pawi koy anniyaji sadi yidi golle ma jobe ma gardina anniya ma mojjo faade alla e wako den woni de golle ma de jobete kono sa anniyaake hay batte tana golli ya andu julu ala nama korka ala nama innamal kulli imrin ma nawa neddo fof koko anniyi koko dum woni ko yobete ima noon mawani ul haydi hoko jiijam fiidayru hadata neɗɗo wadde wala yahillu lil haydi dagonta ko piiliɗo salatum julde wala ɗawa fu no wangota ko wala masumu safine nemata deftere wala dukhulil masjid o natata jama o jooɗo wa aleyha ine makko qadaul sawmi yobde korka kono duna salati gaali o ɓiratu ha hono jangin makko min hiiɗen ni jaisatu nene dagi wala yahillu li zawji ha dagonta ko joom galle makko farji ha farji makko dagonta ko mo farji debbo o ha debbo o laaɓa wala ma bayna surati ha wala ko woni hakkude wuddu makko wa rukbatay ha e kuppi makko hatta tahta sila ko hawloto ñanden en nanino question ngaji e nder ɗum ɗo he e dental hayatu sahaba e dental fallenmi so debbo laaɓi kono suwa lotade dagonta ko gorko leldade e makko ko mawloto dagonta gorko leldade e makko ko mawloto yo lota haw farande o fuɗɗi ɗum kati mbiɗen ɗuƴam ɗon e ɗam waɗi mi korob batte majjam ɗo woni fof ne waɗi mi korob so gorko selani lelda e makko ɗam ɗon ƴiƴam o lotani ɗam haɗam laaɓe makko ne wawi addandemo ñaw allahu alam ɗum noon eɗen dartoɗo ha ñande wonde kadi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah so tewi kota allah mi rusi tawi ɓolima kadi kota amino seyɗan yo allah dam ɗon bone seyɗan assalamu aleykum wa rahmatullah wabarakatu noon eɗen daroɗo inchallah ka waktu goɗɗo so allah jaɓi so tewi koto allah ummori so tawi wonko o ñiyon koto ammine seyɗan ɗen ñaagui allah yo allah dandu ene bone seyɗan allah woni ballo yo allah wallu en yo allah fewni en tabitina men limanagal meɗen ya arhamar rahimin ñaaguima allah judde balɗe moƴƴude battande allah urna ene l'islam wara ene limanagal immitina meɗen e limanagal nannira meɗen aljanna jannatul firdaus tawa eɗen jogui limanagal meɗen ya rabbal alamin jarama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دنتال ميدن فد اسلام كورال فال من نمر ان شاء الله تشلمنا وانجورا مدير ارضي بها السكتين نقاونا دن ورد تدن لقى درس ميدن سوء الله جبه ne gonɗen koye firtoji koye bonnoji tayammumu tamamuya ene so neɗɗo so taamima aywa ko bonnata sallige ko ko ɗum bonnata tamamuya ko bonnata sallige ko mbiɗen ko ɗum bonnata tamamuya wana wagi duhu kal wudu i bonnata ɗum ko hono ko bonnata sallige ko tan
non bange lahdari ga be bi wala tu sallana faridatani tamamu e julata farillaaji didi bis yamu min wahidin tamamu e goto bi julata farillaaji didi amanta yamama li faridatin kala tamani do farilla jazalahu nawafil dagani momo naflirde o don tamamu e baada ha cagal dum o masul musafi o mbaawi min de deftere wa tawafu mo wayi wangade wa tilawatu mo wayi jangude qur'an do hadith abi jahmin radiyallahu anhu fi tayammumin nabi on halata mo gol nelado bi jidarin nelado tamim hay balal sudu masul yadayn maskudu judumun al wajhi maskudu judumun li qawli ta'ala kongol jomirado wi famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu maskeen jese moni juude modon imorade tamande mino figu kam ne wadi detaay ya ittu gila ga ha nawa ha kul buli hay joni non so tawi awawa tamad non danu yete awawa salligade ya ko ya tam jomirado tabaraka wa ta'ala na halana en wila yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah deftan neddo to wona ko wawi ko yawa dukhulul waqti ko non e nadgol waqtu njulu min qawlihi ta'ala ko jomirado iza qumtum ila salati so ngummani me julde faghsilu wujuhakum lote jese mon ila qawlihi ha yetti ko ngol makko falam tajidu ma an sondanyani diyam fata yamma mutango de ne Allah tabaaraku ta'ala wi min sen galandi yam yantam o haale aye ha yetti do as-sa'id tahir ko wete leydi lamdi ko huwa ma sa'ada ala wajhi al-ard ko ko ngabbe do leydi he min jinsi hi ko nande leydi ndi walla min turabin ko wayno leydi ko wayno cienal turabin ko wayno leydi aw ramlin walla cienal aw hajarin walla ko karokaaji aw saljin walla ko nes ina do leydi he aw khad khadin walla ko lopal biata bakere aw sabahatin walla ko lamulamgal nokku lamudo gonden aw hayri ha walla ko jiida dum li qawlihi ta'ala ko wayno kongol jomiraado subhanahu wa ta'ala wi min atayammamu tamude sa'idan leydi tayyiban lamdi tamude do leydi lamdi wali hadisi jabir radiyallahu anhu annahu alayhi salatu wassalamu qala Yalaadu sallallahu alayhi wasallam bi uditu khamsan mirokama gede joy lam yudahunna hay goto rok lam yudahunna ahadun hay goto rokka kade gabli ko adi kam mi hokkama gede joy mi non laadu muhammadin sallallahu alayhi wasallam alafu annabi dokkaadu dum ko adi kam joni non o wi nusirtu bir rubi Allah walliri kam kulul yani heferbe nana beda aratan kula kam masiratu shahrin ko yarante hakki lewru so heferbe nani mbeda do mbeda anni arde habde mabbe be kulat gilami fuwa imade Allah wadani kam dum min nelaado sallallahu alaihi wasallam wonbe heferbe nanganno e parmi nelaabe nanga dum cieka hore mudun ha mema leydi wajuilat li wadanama kam al ardu leydi ndi fof masjidan ko dum jamaaji am ko adi fo mi hulbinirama heferbe kono yarane lewru gedel dimmel gel Allah wadani kam leydi ndi kala to bawmi wonde ko jama am be do wawi julde wada huran kadi ko labal wonande kam somi alandi am tan somi tami manel in daktinana kam salliginaade wala lotade fa ayyuma rajulin kala gorko adrakatuhu hepti mooma salatu waqtu julu heedi falyusalli yujul yo tamu o jula woto woppu ha waqtu o yawta wi ma non wala e juzu dagota ko bil jissil madbuhi tamade godoro wala hasiri tametaki e bertatiri ko wayno dago en tappi en wal khasabi dow legal tametaki wayno palansuji en wala ko wayno dum dahano yete kontor palakeji en wal hasiri yani wal hasisi e hul kudo tametaki wana wi go nande de ged urukhisane wana nama non lil marid wanante mo sellani fi haydil hajari tama de wi mba hayre ko wayno balal hayre yani wa dubu wala addane tufere o tamo hen
illam yajid so dañani mo nawilan mo manela kayru ko tanama ko taw joomum ala fo mo manela tan adduno yam huude de yani adi woni wontani mo gantu mo wa jamaade do do sawndi do e balal suudu he tan o juula wa sunanu husunaji mudum taddidu saidu ko estitinde leydi liya dayno wanandi juude de wa mashuma bainal ku ayn ko maskude ko woni hakkunde juude de wal mir yani ko ayni hono kolbulon juude tokoson kon hora sammere jungo do ilal mir fi gayni ha yetto mir fi geje hono kolbuli dowdi o tartibu re gondirde e fada ilu bure mudum tasmiyatu ko wiide bismillah en kali gila nyanden la du wi hal do son wala ko wayno de Allah ya wi bismillah wa taqdimu li yumna gadro da nyamma alal yusra'i nanoma takdimu zahiri zirai ngardina ko feñe dira ko ala baadin he ko suudi ko mo gaddami ngardina ko haani ardaade ko ala mo akhiri cakki torda ko haani sakitaade ko assalamu alaikum wa rahmatullahi de ndaro do a jango so feewi ko to Allah umuri so tay won ko o ñeen kadi ko to amina seydan yo Allah dandu en bon seydan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ay ba din jokka e sarhu he insha Allah wi wonde ko saata mani ma farilla ya naflir ko heddi ko dawayi naflir de non tamamu e kala ko kaaja naflude don non baadi woni a gollirin ndiyam dam enda a gollurima tamamu ya o tayammuma aidan bi wujudil ma'i qabla as-salati atamima don non a yi ndiyam gila julu hedani a adatamu a gaynan tan ndiyam ari aw bi kudratin alal isti'mali almai walla ada hattani memde ndiyam joni kay so tawi tan ndiyam dam yiyama tamamu yo hankati jabetake badal ajj cagalde donkuno da badi ka donkuno do kona yi ndiyam hankati salli ko njula nitta so al waqtu so tawi waqtu o kayni ni heewi taw isti'mali he lo gollurade ndiyam dam walakin so tawi non latima iza salla bi tayammum min ajuldi tamamu yamada atamima ajuli ndiyam alano summa wajadal ma arifti ke boyda ndiyam aw qadara ala isti'mali ma yalla kattanda gollorade ndiyam dam cagal de njulda gaynuda badal faragi cagal de gaynuda min salati njulu sala iadata ruftonta ko njulu o ngati selli in ittasa al waqtu so tawi waqtu ni heddi hayaaji wa in istad wa in ittasa al waqtu haysu waqtu ni heddi li hadisin sabu hadis abi sa'id al khudri radiyallahu anhu aba sa'id al khudri hali odo hadis kedo den ko wiyata he Allahu min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Naata de nande ko damal fi layru. Debbo su yi jam fi layru. Al haydu huwa damul khariju bi nafsihi min al-qubli. Man tahmilu adata. Wi fi layru ku yi jam dam ganduda ni yaltina hore mun. To yeso debbo gadordo yide inshallah wala sheikh rahimahullahu ta'ala wan nisaa mubtada'atu wa mu'tadatun wa hamilun rewbe badi ko kaliteji tati puddotodo e gadordo e debiroid mun hen fo yesoyi jamno wayatay mun wabi ma fa aksarul haydi kuburi hewde e fi layru so jomun fi lima lil mubtada'ati wonande fuddotobe yani adatu ha lil mubtada'ati fuddotobe 15 yawman ko balde 15 alil mu'tadati hono adorbe non en kadi ne jiya a adamun en tan joni non fa intama da bi haddamu debbo jiyo puddi yido so yi balde 15 yiyam daraaki yo beydu hem balde 3 don to yawtani balde 15 kono so yawti balde 15 yani do yennam deftere den windirini ende jibi dum ko wonno caggal ko dum addini ga yeso ga
ditto winciti o wi lil mubtada'ati adatuha on di putto do kay ala adata wa fa inta ma da bi hadda musuji yam doni ma makko zadat salasatu ayami o do ko gador do yide o yanno ko balde tati wala o yanno ko balde jeegom wala ko balde sappo so tawi dam dartaki o beyde henen nan balde seeda on wiyete balde tati don to yawtani balde sappo e joyi kono tawi ko permis o kay so wadi balde sappo e joyi ene heewi wadde dum kam e puddo todo so manki dum kadi dum kam woni hanti wonta aada makko walil hamilin wadani pili do non ba'da salasati walil hamilin wadani chuwido hamilu ko chuwido ba'da salasati ashhurin chagalnde o hebi lebbi tati debbo reedu no yeji jam ene mbiyata reedu ndu tuddi so yeyi ha hebi ba lebbi tati so yi don yi jam khamsata asra yawman dam heewi wadde makko ko balde sappo e joyi wana hawi ha e ko nande dum wiiden debbo reedu so yeyi ha hebi lebbi tati so yi jam are makko so reedu ndu tuddi heewi wadde ko balde sappo e joyi wana hawi ha ko nande mum baada sittati asurin caggal ndew hebi lebbi jeegom so yi don kadi yi jam yeyi haa hebi lebbi jeegom yiyani kono yoyi koy lewru jeewuru don dam hewi wadde makko ko isuruna yawman balde no gas wana hawi haa ko nande dum fa inin kada addamu so tawi yi jam dam taji der reedu makko ndu o yi dam dam darti ma nyande o yi de e nyande dam darti de de don balde o wasa kontude de reedu makko lebbi jeenay he lafagat o tapodira ayyamu hu balde gonnode don de nyande o yiji jam nyande o labo jetta din nyalawmajo takkondira ko wonno jiyam ko itta dum le lebbi jeenay he woni lafagat o tapodira ayyamu hu balde mum atta takmula ha timma adatu ha adamako kaw wono yido ko lebbi jeenay ko yiye der he balde sappo e joyi ah don di kam o he wado de ko lebbi jeenay balde sappo e joyi hawi kharaja rajulani worbe dido jaltino fi safarin e be dangal fa hadarati salatu julu heedi waqtu salatu julu mun heedi walaysa ma'ahuma ma'un be galano ndiyam ko be juu challi goro fatayammama be tami sa'idan tayyiban be tami leedi lamdi fa sallaya be juuli waqtu mabbe summa wajadal ma'a arifti be kebi ndiyam fil waqti tay waqtu o yawtani joni non be challigini fa aada ahaduhuma goto rutite juulu juulno o yani fillimo wa salla o juuli o salligini o juulti walam yu'idil akhar goddo salligini gayni jodi juultaki summa ataya rasulullah sallallahu alaihi wasallam rifti be garitune laado sallallahu alaihi wasallam fa zakara lahu zalika be jangtani mo honno ko kewi ton ko minen de min danninoma min kebani ndiyam waktu yoni min tammi min juuli kono haade waktu bennude min kebi ndiyam min challiginima goddo o juultima goddo o juultaki wa qala lil ladzi lam yu'id asabta sunna melado wiyani an mu ruttaki e juuluma o a wadi sunna ko dum tigi yamira a hebi sunna wa ajza'atka salatuka te kadi juuluma jabama hay huude mankani qala lil ladzi o wiyani on non tawadda challigini do wa adala aada rutte juulum o yila ka ajran marrataini ana jogi baraji labi didi diga alaaji didi non so di ngari woto dar baraji kewdi di dar sunno ko kebdo sunno woni kebdo pewal ngati non kanko o jebi alla yamirimo yo salligo juula soron ki ndiyam yo taamo juula salliga hebani ndiyam taami mo juuli waktu yawtani kono hebi ndiyam o salligima o fadiri dum waktu goddo non nelaado wima ande hebi sunna te kadi Allah jabi juuluma duttiide heno kadi o wi dum ana hebi baraji labi didi firti ko kambe didi fo be boniraka kono ko jom sunna o kam buri fewrede gati biyeden ko alaykum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rasidin ko ni nelaado wi men ay ko ni woni hafere nafila manda hafere tamamuya to bangi figo to be biya wonde julata farillaaji di ne en condition de so tawi ndiyam ne wodi kadi nafila mi anda sal tama tayammu o taw boni
kono so tawi tamamuyo o bonani ko bonnata salli ko dañanima tamuyama bonani aɗa wawi juldedemo farillaji ɗiɗi yappade probléme to banggue haditaji ko ɓuuri sellude ina juula farillaji ɗiɗi tawi ko banggue figuga noon ɓe mbi ko sellata joni noon cuɓaɗa hen hadis nelaɗo celluɗo o nanga ɗum walla mbiya an ka maliki yanke tan an nangata ko maliki yankagal ngal e piiji pilloɗa juuluma so waktu yawtani allahu alam nan kam min cuuɓi ko salliginade tan menda tamade sa juuliwa a heeɓi ndiyam waktu yawtani aɗa wawi salliginade padira waktu goɗɗo o o saɗa jogui sikke noon aada hoolaki sunna nelaɗa hoolaki konngol allah ei aɗa wawi wiide kadi aɗa fillo juulumaɗa o wi komo heeɓi baraji laaɓi ɗiɗi kono an to a heeɓi sunna keɓɗo sunna o noon ɓuuri hebde peewal wimen tamamuyo goto juulata farillaji ɗiɗi kono sa tamima aɗa wawi juuldude ɗum naafilaji maɗa aɗa wawi memde deftere aɗa wawi wangade o tilawata janggude qouran innawa zalika sa anniyima ɗum hen kay watta salat bis salati jokkodira ɗum e juulu walam yahrujil waktu ɗon to waktu ɓennani noon wa jaasa bi tayammumi annafilatu kullu ma zukira tawi noon ko tamamuya ina dagnanma kala ko jangtiɗen ko so wona farilla illa l faridata so wona farilla aman sallal isa kala mo juuli gueeƴe bi tayammumin taw ko tamiɗo gama yo immano lichafi wonande safa makko wal witri witri makko mbaɗa ha caggal ɗum tawi a fari mbiyannomi a tamima a juuli gueeƴe ma mi dagoma naflirde tamamuya o joni noon sa gayni julde gueeƴe ya immono naafila safa e witiri o mbasa leltinde min gayri tahirin tawa jomum leltinani waman tayammama on mo tamani min janabatine janaba aɗa wonde janaba kono a suwa lotade kono hande a juulu heedi a tamima juuli joni noon labudda jasirgal ala min niyyati ha ma ganniyonoɗa ɗum a ganniyoɗa min nde gonmi koye dattinde ewo ko haɗano ewa juulene haɗano tawa alda e salligue joni noon mbeɗe tamo mbeɗe juula mi ala salligue kono noon ko ronkere addanimi ɗum woni a anniyima ɗum quoi eyyi koni tan wima noon mawani ul haydi hoko ƴiƴam fiidayru haɗata neɗɗo wadde wala yahillu lil haydi dagonta ko piiliɗo salatum julde wala ɗawa fo no wangota ko wala masumu safininomata deftere wala dohlil masjide o natata jama o jooɗo wa aleyha ine makko gada ul sawmi yobde korka kono duna salati gaali o ɓiratu ha hono jangin makko mi hiɗen ni jaisatunene dagui wala yahillu li jawdi ha dagonta ko joom galle makko farji ha farji makko dagonta komo farji debbo o ha debbo o laaɓa wala ma bayna surrati ha wala kowoni hakkude wuddu makko wa rukba tawi ha e koppi makko hatta tako to sila ko hawloto ñanden en nanino question ngaji e nder ɗum ɗo he e dental hayatu sahaba e dental fallemme so debbo laaɓi kono suwa lotade dagonta ko gorko leldade e makko ko mawloto dagonta gorko leldade e makko ko mawloto yo loota haw fara nde fuɗɗo ɗum gati mbiɗen ƴuƴam ɗon eɗan waɗi microbe batte majjam ɗo woni fof ne waɗi microbe so gorko selani lelda e makko ɗam ɗon ƴiƴam lotani ɗam haɗam laaɓe makko ne wawi addandemo ñaw allahu alam ɗum noon eɗen dartoɗo ha ñande wonde kadi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah so fewi kota allah mi rutu tawi ɓoɗima kadi kota amini seydan yo allah dandeno bone seydan assalamu aleykum wa rahmatullah wabarakatu